السلام وبركاته. أيها المباركون، بارك الله فيكم. مثال مليون جور مون ولن ولا ببركة بألا ودي بركة مون الرب دي دي أجو جو نم جو قرو جولب نعم بي جولب فوران قوم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. إذا ستقولون لا ريما كيقولون جدي الله ده أمين محمد الله يدعون رتو أرون أم بكر جون نيم لي كدا كأمي وأبي يا رسول الله فداء كلامي ودمي يا رسول الله فداك مالي وولدي يا رسول الله فداك جميع ما في الأرض يا رسول الله أنت روحنا وأنت دمنا وأنت مالنا وأنت قلوبنا وأنت حياتنا ومماتنا أيها الرسول من يرى أن الله الله فهوني يم أمن وأن وني كيو أمن وأن بيتاني أمن وأن وني فوفو والله من جد ما نلاد الله وني من جد عام خير كم يزيد كون جد محمد ينكون جد وني وري محمد كم محمد مجيبنا كو لا إله إلا الله ستنشان داني من الهندن ويضحابي أنكو من جارب منن دي الله جارب وهم من كم قوات من دي الله أجدن لاد الله صلى الله عليه وسلم نمان دي أولن جارب ومن جبيلهم رضينا بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن كتابا وبالإسلام الدين كنم دو يلمن من جدا أيهود ما من جدا محمد وجدني من أنك محمد قرر من جدا والله ولي من جدا محمد كيكون ويدك وبيده ولي وري محمد كموجبنا لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا وعظيما ويد بها بيانكو بنجاري بنا خنجي داني لان واني بنجي داني لان خيكونن بيب صلاة الفاتحة بوري بوري آن الله بوجو ناشي جيكم ويد ساوى يدي صلاة الفاتحة يبرا ورهن بوري جوال الله خور نبني لان الله خونن كي ونبوهن كي بنجي داني لان الله بقد سكتنا ردكم سبيلا وها نحن الآن نجيبكم من أنت من جابان كجود حنلون من جابون ينكي من جابون ونميدان الآن الله يكون نريد سراد كتام من الأسقم يبيب الأول ما نقول تمين قول نيوي gam fengur muhammad tijano we hangati lawol ne lada longul nyawi o wi kadi an nuril modal sam o wi kande o fe o dayru feji an nore muhammad de hankari mel sitam konon kay ngodi be jida ne lada allah onon dari be wurme do dole janan woni wi se be dute jaman jaman wo en jogi dute dool nyambara ko jiba onon nyam mo be jiba be wurbe dow doole janane wurbe dow leñol fulbe yarobe jiyam yarobe bi sawara nyande janande jodi be nder cuudi
in a punta lenyol in a comp. In a comp, in a not the imbecile and down pitching nang and yarn with young thirty men. Allah go call and send them. One and the Allah go to them. Jim Tepela Koyi Nela Dalla Sallallahu Alaihi Wasallam. Mbale La ilaha illallah. Sare la ilaha illallah. Manila Dalla Vino. Wallahi sayasil hazihi al-kilima wala hadha ad-din ila ma wasala alayhi al-layl wa an-nahar ngollo ko ngolne la dalla wi ma ngol yetto e kala no jamma meedi yettat era yalla mo meedi yettat wana onon yetti la ilaha illallah tamlaunaha fi qulubin nas wana lewna ngeti la ilaha illallah kambina dum emberde jurbe ko wiide on jartin dum emberde jurbe wana hayyatu limbe on tibe dum en boggol allah boggol ne dana la ko dum tip tabe e boggol allah e himbe ne dana lon tibe be e himbe sef tijane himbe bida e himbe bida bisitir bida bidan kungol bida kono ko bida moño la ilaha illallah ko degi ala e jibo ko moji ala e sangar nila dalla sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalal kala ko nila dalla wi foko ko boni ko allah boni dum moji ta nila dalla wi bida foko ko boni moji ta ayu hannas bandamen onon bidde fulbe furan ko koni udite hakkillaji mom koni wora ndewe labbi seydaɓe koni wora mbaɗe ngandumi allah rewrete mi haali ni on mi haaltani on allah rewrete tan ko geɗe ɗiɗi ko hakkille e ko eggina e makko daña hakkille nantoɗa e ko eggina e makko ne laaɓe allah ɓe egginɓe makko ɓe ko eggini ngaddani en ko nantoɗa hen ko ɗum allah rewrete kono kala ko nelaɓe allah ɓe gegginani to allah sa rewri ɗum allah ko merantere ko merantere onon kay jarri bora fenade kay ko onon jarri bora fenade kay ko onon nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ay allah wimo ay allah wimo لا أمري ما يفعل به ولا بكم قل قل ألي من دي من لا كجول قل لدم هو قل لدم إنما هو أمالكم قل لدم كنا ويدكم لا ساي تجاني أنك سبحان الجمع والله سبحان الجمع سا كيف عيسو كا كيف أهز دراك ألف دراك كم لا onon suusde allah ɓe suusde allah ñande fof oɗon gadda darotoɓe wiya so tawi mo nelaɗo allah hen nanoto sek hennama ga min jettanmi ko sek tijanmi woppa nelaɗo allah jogiɓe ɗen tible bonde ɗe allah bonni ayuhannas bandamen agiru koni paame koni paame bandamen alhaqu bayyinun wal kadhibu bayyin gonga ina feñi fenande ina feñi ɗum noon gonga ko allah wi nelaɗo allah wi gonga ko hadis e qur'ana saɗa awa rewre allah rewru ɗum no nelaɗo allah addiri ni saɗa yiɗiri allah yiɗiri allah no nelaɗo allah yamiriri ni ɗum noon minen de min mbiyon ko ngare ndewe allah goto dong dong e dow no nelaɗo allah addiri ni ko ɗum de ɗum tan de ɓe gañiri min ko ɗum tan yo allah ɓowɗum kuɗo gañi ko allah goto tan rewete nde taganma nde ala balluɗo ɗum wadde hen ƴiyal walla wadde hen tektigol walla hay sinno ko leygol wima rewram ni no nelaɗam addiri ni caloɗa ala ko heddi to wona aɗa fenana ko ka mawɗo kelli fa aɗa ha ga ka jina kaɗa fenana yimɓe
wahabi yankoɓe de ko jarriboraɓe ɗum ɗo oɗon jarribuyde yo allah ɓoynu ɗum a allahu ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad minminde honi minndi honi minndi ni kadi kadi juula juulde noon nelaaɗo allah juulde nooni ngam nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam e ngurdam makko wiino huwa sadiqul masdud kanko woni gonɗum allah gonɗum sallu kama raytu muɗum salli ko ɗum tan jerendi ɗe ma dalabna minkum hayra kelimatin wahida min ɗaɓɓaani e mon so wona konngol gotol gottuɗini allah e dow no nelaaɗo allah addir ɗum ni ɗum noon adi taba'ana rasulana min dewi nelaaɗo amen on jiye abdoulmutalib abou ɓalibe ko wiino ko abou dialien ko ɗum min mbi on ay abou dialie wi e hono abou ɓalibe wi madalaba mouhammadou madalaba min ko mo hayra kelimatin wahida mouhammadou e ɗaɓɓani min sowona konngo goruɓe mbi wala dalaba minna asara kelimatin laataynahu iyam fa amma kelimatil wahida ilahul wahida ilahil wahida salam ɓe mbisini mohammad ndaron babiraɗo wi on ndartaynoon ɗi sowona geɗel gurel ɓe mbi so tawno mohammadu ndaro noon geɗe sappama min jaɓananno mo kono so tawi ko allah o ko gooto ɗum min jaɓan tawno wonanno ɓe ko ɗum ta renndiɗen renndinaani en jawdi renndinaani en debbo renndinaani en laamu renndinaani en leydi min ɗal diiloon o renndini min tan allah ko gooto allah ko gooto dow saɗa rewre mo rewru mo noon nelaaɗo allah o mouhammadou salawatullahi addiri mo ni mahammaduuji ngona ɗiɗi ko gooto dow ko on mo allah wi lagat sadaka llahu rasulahu ruya a o wi haa to wiyoyno tay mouhammadou rasulullahi wallahina amanu ma wallahina ma asiddau alal kofar kafa billahi shahida mouhammadou rasulullah allah yoni seeda nelaaɗo allah o mouhammadou o ko nelaaɗo allah minen kafana mouhammadou malla nabiya baada kafana mouhammadou mouhammadou yoni min mouhammadou yoni min nelaaɗo huwa goddu batuna kanko woni jokkorgal amen ay amanna bi kelima rabbina min gongini e konngol joomi amen fagabilla min jeɓi watta bana min ndewi saman woɗa tan ya rabbi allah min nani min ɗoftim hollum lagat kana bismillahi rrahmani rrahim lagat kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana uswatun hasana liman kana yarju llah walyawm alakhir feeñini one nelaaɗo allah o jokkorgal joongal lobbal dowrowal labangal minen de allah min nani min jaɓi min ɗoftima min gobata min goppata min ngala so wona mouhammadou min ngala so wona tawhid mi allah min ngala so wona aan ko ngannduɗa koko ɗum tan min jeɓi ko jaɓirɗa nelaaɗo allah ko ɗum tan min jeɓi ka yamirani nelaaɗo allah o min jaɓani loppet ko fenaande ko fenaande wiide yi nelaaɗo allah caggal ndewo ma e ha woni duuɓe a nde fergo makko yewti ha woni duuɓe ujunere e temed ɗiɗi wonde yi nelaaɗo nelaaɗo to kimtiɗo ɗum min jaɓani loppet ko kuwe min ndi ko fenaande ko fenaande kaalu ɗum o hoti bonndu o hotti hata maaru ɗumen min ndi ko ɗum wona gonga min ndi ko ɗum wona gonga diine gasi min jeɓi kay an allah koko mbiɗa ko al yawma akmaltu lakum dinakum watamamtu aleykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina min jeɓi koye ngurdam makko kanko neɗaɗo nde mbiɗa
fay diine o timmi o timmi o timmi ay o timmi o timmi weli bi man tan weli ni tan e mon ko kanko diine o min jaɓii ɗum Allah rabbana amanna bi zalika min jaɓi ɗum waɗaniina min belaama wa gabirna min jaɓi la nataraddadu min dutti ɗum duttitinta ala madal ha yaatita dow kaddi ngurdam amen nanu abana'ul fala abana'ul majj minen yimɓe daɗale malal yimɓe yimɓe ɓural e peewal holɓe reftude tene koyɗe nelaan Allah eskey ɓeen minen nelaan Allah yawti rewi laawol kañuma saha baaɓe mum o wii ndewee ɗo ngabboɗee kam min ngabbi saare min tefa pele koyɗe makko kala mo tefaani pele koyɗe nelaan Allah reftaani mo ma majju naata yonde Allah e yoolo mber yolde moobaar halko perde naata jeygu ɗum noon ayuhannas man aamilu kowoni paame Allah addani en goonga sunnane laaɗo e deftere mum kowoni ƴeewe ɓeeɗo ko Allah yo lagat baasana fi kulli ummatin rasulan ala ibudullah waji tani bo taaguuta Allah wi e kala leñol min nele e muɗumen nelaaɗo son mbaawi goɗɗitoɗonɗaa guuta homtooɓe ɓee oɗo ceerno ko komtoowo mbiiɗo yimɓe ɓeeɗo njeri bura ko njiɗaa nelaaɗo Allah woni mo yiɗaa nelaaɗo Allah kay ko gomɗinde komi ɗiɗo komi ɗiɗo ko gonɗi mbiɗo e Mouhamadou ko ɗiɗo Mouhamadou ibnu abdillahi ma Allah neli o wona wore nelaaɗo Allah woni wore nelaaɗo Allah komo jibinaa kam Allahu akbar kowoni hakkille nan goonga kowoni hakkille jab goonga kowoni hakkille faam goonga kowoni hakkille rew goonga kowoni hakkille rew ko Allah addirma ko Allah addirma ko haandema ngesa goonga ngoɗira ngesa iblis wallahi neɗɗo ko arbembu alinsan yahurru nafsa neɗɗo ine wunta hoore mum jomi nidde nah boppam neɗo wunta hoore mum e sibukooɓe mbi lam iltarayi lui même neɗɗo ina wunta hoore mum rewde ko nelaaɗo Allah amdaani mbiya aɗa ɓurna ko nelaaɗo Allah amdaani eten aɗa jooɗi e caali bida henndu bidaane fiima dental bidaane ina firlima aɗa duworo ko wona Allah mbiya duwortooɓe Allah ɓee ɓeen won ko Allah jari bonii ɗumen fannda ɓeen ayuhannas on calminaama on juuraama on njiɗaama on korsinaama on njiɗaama on korsinaama mi reentinii on mi hollii on mi faamnii on Allah ko gooto don so aɗa yiɗi rewde Allah ndaɗa rewru mono nelaaɗo makko addiri nii kala kaalɗo ko wonaa ɗum o haalii fenaade kala golluɗo ko wonaa ɗum o gollii meeranteere o gollii fenaade weli joomum metti ɗum daanam nde ko dow mi wirnaaki kudel mi mo gaasi e ligge kala gadduɗo ko wonaa ɗum addi ko fenaande rewi ko fenaande ko homti ina homta yimɓe ko ɗaa huuta ina homta yimɓe ko penoo ina yiɗi rewde rewnude yimɓe fenaade ko piptoo yimɓe e fimde Allah e ɓoggol nelaaɗo Allah no fim ɓoggol e fimde seyɗaane fimde Amadou Tidiane fimde iblis ɗum noon bannda men son mbaawi kaɓɓulon ko ɗum min kaalanto on ko ɗum min mbiyaton goonga ko laa ilaha illallah Mouhamadou rasulullah ko ɗum woni goonga ɓe mbi e minen kay min dewata ko
Allah winne laado ko fenaande sinno ko Allah winne laado Allah wiyen nuurodirtaaɓe ko fenaani dewɗon kay ko yidde moon kono noon wa kafa billahi shahida baynana wa baynakum Allah woni seeda hakkunde amen e mooɗon ndewɗon ko bida ndewɗon ko sirku minen min dewi ko sunna e tampinde laado Allah a yo Allah seerdu en haa laakar yo Allah hud bida yo Allah hud sirku yo Allah hud dewɗo bida Allahumma sattid samlahum wa farrighum faragan wa manzikhum mazaban wa zalzil aqdamahum rew bida Allah jomum serduɓe halkuɓe sardente mabɓe wa azibhum leptuɓe ngam kazabu rasula ko ɓe penni nelaɗo ma mi yon banda men Allahumma ahdina wa hadina wa hadi bina wa jalla sabban liman yitta ya arhamar rahim ya rabbal alamin biyo wa birdowo ko mushriku ko kebero hono no yimɓe hande ɗeni koto yeccitat wala raqibin li qawli sajjidil hana anani de hajmi yi oɗo gandori anani de khitaban lil ari billahi ta'ala ustadhina sheikh ad-dardiri يا مبتغي طرق أهل الله والتصليق دع عنك أهل الهوى تصلا من التشكيك إن اذكروني لرد المعترض يكعيك فاجعل سلاح الجلالة دائما فيه يا مبتغي إيه ما اندارتو طرق لا بأهل الله يمبئل إيه ما اندارتو لا بيمبئل لا بإشياء بألا جترينو إألا إيه ما اندارتو دينتون لا بي والتصليك لا بجياء بألا ناتر نوتو ألا اندارتو دين دا عنك وفقا مادا أهل الحواء يمت بلاد حالوت بلاد وفقا وتنمو كبن بيتاكو وتنمو كبن بيتا إفردوكو وفقا كبن بيتا إفردوكو تسلام كسا ndada mina tashkiki imoraadi ɓe cikkitagol so bonɗo wi'iima wirdu dagaaki wirdu nafata woppu ko wii ko o haaldi ɗum ko belaaɗe makko o haaldiraani ɗum nunɗugol makko o haaldiraani ɗum wonde ko noon ɗum woordi bonɗo yiɗi tan ko bondoowo e muuɗum bonɗo ɓuri annde fof e aduna ko ɓuroowo ɗum moƴƴude bonɗo yiɗaa joomum yiɗi tan ko mbele ene arta mbele ananii de ene bonda e joomum halbulaare mbimo reedu mum seeki wondaaka moƴƴere gesa o ceerno wi inna dhkuruni wiide ɗo Allah kaale kam ay o wi Allah wi kaale kam o wi adhkurkum min ne mi haala o hay sonɗo fayiide wirdu e nafoore wirdu haaɗi tan no kaaldirta innde Allah nde ko noon Allah haaldirta innde maaɗa sa haali innde nde e nder batu ko hono noon Allah haaldirta innde ma e nder batu malayikaji muɗum hay sonɗo kaaldi nafoore nde haaɗi e ɗum ɗon ɗum ɗon tan kay yoni saka noon ene waɗi ko jiida e ɗum ɗon nange kurusaji moon nde so goppeede maɓuɓe e ko wona maɓuɓe fo yo nangu wiyoɓe wirdu wona gonga ɓe ko kamɓe goni ɓe gona gonga kamɓe goni ɓe gona gonga kamɓe goni ɓe ngala e gonga wallahi wirdu ene moƴƴi ene dagi saabu wona ko goni teɓɓitirte jaɓe ɗe astahfirullah la ilaha illallah allahumma salli mi annda no wirdete wonde ɗum ɗo ene boni mi annda no wirdete ɗum ɗo goppe annabi waɗani anani de annabi kay adi wadde ɗum ɗo saabu konngol foof kaalanongol e nder alquran annabijo adi gollirde ngol taw anaɓe ganda e annabi tan hay hunde ɗum woni inna dhkuruni kaalte kam yakfika ene yonma raddil mutaride e ruttude jeɗɗowoma neɗɗo jeddodirowo e maɗa saɗa yiɗi hujja mo aɗa sentira ñiiƴe mum kam cofna haala mum aɗa andi ɓuuri sofde haala fo komo ñiiƴe mum jenti ɓendu meru yaltata alkule celluɗe jaltata anani de e faja alwat sulafa sangara aljalalati mbelam jantagol innde Allah fifiika e hunukoma daiman e duumaade na yiɗirta serdirde hordolonde welde e hunukomani
na yida ka serdirde hordo londe welde hunu ko mani goto yid sertir serdirde inde Allah e hunu ko ma ni de woni ko bimbi min ne kay ko dum bimi min de ko dum jinni ni jinni wadi bonon ne kay bayeni yo Allah ne wonen en wadi ni wala tatruki dhikra goto woppirdu koy andu bimbi woto woppirdu ya adami hudurika ma Allah sabu an ada wirda ada tekkita jabe ada hala bernde ma ene jere bernde ma ene nokkuji goddi sabu wasde rewde bernde nde e ko demgal ngal halata ko goto dum woppune wirdu o goto dum woppire ala wirdu o farubbama dhikrin ma awlati ko wi he wi wirdu gondudo e bernde nde arani yo jurru li dhikrin ma hudurin surli toyma artira bernde mande e ko demgal mangal halata ko li annahu kambe andude shabbahu dhikra be nandi dini wirdu bi qadhi zinadi bi tottugol tasande tottowo tasande enen darta jeyge humtira haaju ene wawi tottude gadanol tasande wasa hubbude goto woppirdum tasande de yo jokku tan hande o dañoyi pete fof o wasa tasande madama inde e jungo makko madama inde e jungo makko o heban jeyge tan o e tobirdowo mo bernde alda e demgal o yo jokku wirdu o tan demgal ngal ma forlitoy bernde nde ha arda e demgal ngal ko on non ko yidano ko dañete ko on non ko yidano ko dañete yo Allah newnan en do fala yatruku الانسان القدح ندوت ووب تجوغل تاسند لادمي ايقاده سبواس بفقدم من اول مره فاروند لاول يل تاسند سوي تجي غرواني والجينغي اراني تن ويديم ويديم دانيالمو ويديم دانيالمو سب سو تجي تي امول اتتبول واسطا ندي تشوركي ادي لو لوند ولا ندي تشوركي ادي صوتي sooti ki addata lewlew ndu dum kan so ari haaju heba anayre bal yukarriru omo filli fillina tojjugol ngol hatta yuqidaha ha uhubata sandende fa iza wala al qalbu sotarende ne yidi ko dem ngal ngal hal tata ko anayre naratil a'dha tarde de ndanya annora fala yadiru shaytan shaytan lawata ala waswasatihi e addude mi joji fumaji e den tarde hankali so bernde de yidi ko demgal ngal halata ko so bernde de yidi ko demgal ngal halata ko inde Allah de kalata donde Allah nanu nuru mayre e der tarde maade de fof so Allah nanni nuru mayre e der tarde ma en gandi bonbo bonno yo ani ko lelewal on on non arata ko e terde nibbide arata e terde anani de jalbude on on badun so shaytani wodditaki dum ko kebeten e shaytani haabiye ko hendu shaytaneji ko jomun ko dum hebata e on on birdowo o shaytani ko hono on rafi hebata e annoraaji anani de birdowo safaro yo kalun ne to bandun en wiya ko manus o ko garaɗo boni yimɓe hono no mbirde ten ɓoyato ko kangaɗo mbiyan ɗum ko majnun garaɗo boni jinneji ni anayide o wima li qawlihi taala allahi inna alladina ɗen ittaqaw hulɓe Allah ila massahum so memiɓe taifun ɓangotoɗo jillotoɗo ananide mina sheytani tadhakkaru ɓe jangto inde Allah wa khaffati ibadatu terɗe ɗe ana dewal Allah ngal newo alal a'dahi e terɗe fala yakunu latotako ala shakhsi e neɗɗo o kulfatun tampere fiya e dewgol Allah ɓerde so yiɗi hankadi anani de dewal Allah terɗe nga manta rewde Allah e ɓerde so yiɗi dewal Allah terɗe nga manta rewde Allah.